Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En jokkan dow boliɗe meɗen wolwango gikkuji ɗi wajibi ɓi adamajo dayitoɗi ha o heɓa mbar jari suuma e mako laato timmidiɗɗo. Nder ɗon man ɗo ɓi adamajo gikkuwol ngol nder gikkuji dayteteɗi man ɗo ɓi adamajo kanko man ɗo o dayito nango gimɗi ha nder suuma e mako man ɗo, kanjum man ɗo ɗum ustan mbar jari suuma e mako nango gimɗi. Ɗum hunde haramde, ɗum hunde nde dagatako. Kadi an man laatago ma aɗon nder dewal mapindiwal ngal Allah jawmirawo ɓurata yerdago ɗum kanjum wonte suuma e man ɗo. Laato an man ɗo aɗon suumi, aɗon heɗo gimi man ɗo, kanjum man ɗo nder ko wonnata mbar jari suuma e maɗa, walla bo nder ko ustata mbar jari suuma e maɗa man. Kadi wajibi dow maɗa an derɗirawo cuumiɗo, wajibi dow maɗa an man ɗo toni a yiɗi suuma ere maɗa nde hisa mbar jari maɗa tawa ɗum timmidindi ha jawmirawo. Kadi an man ɗo woni dow maɗa dayitoɗa nango gimɗi, dayitoɗa nango gimɗi, kanjum man ɗo ɗum woni nder gikkuji bonnanɗi mbar jari suuma e walla bo gikkuji ustanɗi mbar jari suuma e. Kadi jawmirawo ɓamiɗo nde o wolwani yaake ɓiɓɓe adama en huloɓe Allah suklantoɓe jangugo alquran, suklantoɓe rewgo Allah, o inaniɓe aljanna. Kadi o tokkini ɓawo ɗon o ɗon wolwana yimɓe on lattiɓe waftarɓe suklirɓe wakkatiji muɗum be ko nafata ɗum. Ha ɗon man o wi'ata wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi liyudilla an sabilillahi bi ghayri ilm. Kadi ɗon nder yimɓe goɗɗo on codanɗo lahwal hadis, kanjum ɓe passiri ɗum kanjum laati gimɗi, kanjum laati gimɗi walla bo sodgo wambaɓe masalan gara ngima ha nokkure ɗum sankito ha nokkuje. Kadi ɗo man ɗo ɗum wonan nder lahwal hadis. Kadi ɗo man ɗo jawmirawo o nasti ɓawoni o wolwani waɓɓe, jotta bo ɗon wolwana wabtarɓe nder maɓɓe man ɗo. Kadi suklaniɓe kañum en man ɗo be sankititgo gimi, suklaniɓe be sankititgo gimi, fotan sankititgo ɗi masalan ban ha nokkuje an kam hokka o gimi man heɗo, walla bo ɗaɓɓititgo wambaɓe man non yaha narra be maɓɓe hoca ɓe wadda ha nokkure kamɓe man ɗo ɓe ngima. Kadi ɓawɗon gimi man ɗo ɗi koce ɗi ɗon cankite. Kadi ɗo man ɗo ɗum aybewol latingol mapindiwol jamum, ɗum hunde bo nde ɓi adamajo gaɗɗo ɗum o heɓrata zunuba man bo o anda ha toy ka tammi hatgo. Ngam deydey kanko man ɗo diga gimɗo, diga jotta kam ɗaɓɓititɗo ɓe yoɓiɓe ngam ha ɓe ngima, kamɓe man ɗo ɓe laatoto ɓe ɗon mardi be gimi maɓɓe man ɗo zunuba fannude nanowo nani gimi man fu. Kadi kanjum man ɗo ɗum wala kerol. To kadi ɗo man ɗo ɗum nango gimɗi man be yimgo be ɗaɓɓititgo yimoɓe walla yoɓgoɓe ɓe ngara ɓe ngima. Kadi ɗum fu majum ɗum fotan ha ɗo man ɗo ɗum hunde nde ɓi adamajo heɓrata zunubaji mapindiji ɗi ngala kerol be muɗum. Kadi hani ɓi adamajo kanko man ɗo be sulatago mako o ɗon suumiɗo o dayito deydey gikkuji kalluɗi ɗiɗo man ɗo, yalɗirgo pelle pijirle walla bo hettago gimɗi man ko nandi e muɗum. Ɓi adamajo o dayito ɗum kadi kanko man ɗo ngam ha o heɓa o laato o kisɗo ha mbar jari suumayere mako man ɗo ndi laato ɗum mbar jari kisndi, o tawandi ha jawmirawo kayri man ɗo ɗum mbar jari kewndi wala ko ustindi, nango gimi ustayndi walla bo bonnayndi. To kadi ɗo man ɗo ɗum hunde nde ɓi adamajo solanta ɗum. To kadi ha ɗo o wi'ata annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi'ata tammi wargo zamanu ha nder ummatore am ɗo, tammi wargo zamanu ha nder ummatore am ɗo, kamɓe yimɓe man ɗo ɓe daktina kamɓe man ɗo, ɓe daktina ko laati njeenu, non ɓe daktina bo
ko laati ɓornago harir ɗum karam ɗum ha worɓe ummatore annabijo sallallahu alayhi wa sallam, ɗum karam ɗum dow maɓɓe. Non yargo giya kanjum bo ɗum hunde haramde, nder ɗon man ɗo nango gimɗi kanjum man ɗo ɗum hunde haramde. To kadi annabijo sallallahu alayhi wa sallam o sappi ha hadisewol ɗo o wi'ata tammi wargo ha nder ummatore maako ɓiɓɓe adama en kamɓe man ɗo ɓe daktina gikkuji nayi limtaɗi ɗi, kanjum man wonte e nder ɗon man ɗo ɓe daktina njeenu. Ko wonte daktingo man ɗo ɓe kuwa kuugal njeenu man ɗo ban kamɓe man ɗo ban wala ko ɓe ngaɗi sam, banna ɗum aybe ɓe ngaɗi. ɓe ɗon ndara deydey njeenu ngu ɓe ngaɗata ɗo ɗum wala aybe, ɓe ɗon kuwa kuugal maɓɓe, ɓe ɗon ndara kanjum man ɗo nder haqqeji maɓɓe ɗum woni. To ban deydey no ɓe ndardata ɗum ha jotta, kanjum man ɗo ɗum haqqe maako o yiɗi o waɗi. To kadi ɗo man ɗo ɗum wonan nder daktingo njeenu man. To kadi ɗo man ɗo annabijo sappi yimɓe ban ɓeɗo ɓe tammi wargo ɓe daktina njeenu, non ɓe daktina bo nango gimɗi, kanjum man ɗo en ɗum ɗon nane ha yimɓe jur, kamɓe man ɗo ɓe ɗon daktini nango gimɗi man ɗo. To kadi non ɓe daktina ɓornago harir deydey ko annabijo harmini, ɓe daktina yargo mbal ko nandi e muɗum, walla ɗum mbal man non ɓe gaylita inɗe majam, ɓe inna ɗam be inɗe goɗɗe, ɓe cottina ɗum, ɓe cappina banna ɗum mbal. Kadi ɗo man ɗo annabijo sappi kanjum man ɗo ɗum tammi wargo ha ummatore maako. To kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en hallugo gikkuji man ɗo, ɗum wajibinan bo dow meɗen enen man ɗo dayitoɗen deydey gikkuji laatiɗi kalluɗi ɗo, kanjum man laati nder gikkuji man ɗo hettago gimi sakko ma to a laatake aɗon suumi, a suumaki ɗum haram, to a suumake bo kadi haram man tulli satugo, ngam an man ɗo ɗum wonnante mbarjari suumayere maɗa, walla bo ɗum ustante mbarjari suumayere maɗa man ɗo. Kadi woni dow maɗa an derɗirawo julɗo kabda deydey ko renante mbarjari tilimdi ndiɗo ndi jawmirawo ƴefti kañum yoɓete ndiɗo, kadi an man ɗo ngaɗa deydey no nderra mbarjari man ɗo, tawandi ha jawma kayri man ɗo ɗum mbarjari kewndi ndi ustaka, ngam man kadi woni dow maɗa kala ko ɓe mbima an man ɗo dayta kaza ko limtuɗen diga fewre, diga ñoore, diga gishu, kanjum wonte jillugo boɗɗum be kalluɗum soora, ɗi diga baadi nango gimɗi, kadi deydey gikkuji ɗi fuu ɗum gikkuji on wajibi dow maɗa an cuumiɗo daytoɗa ɗi, kadi ngam keɓa tawa mbarjari suumaye maɗa ha jawmirawo mbarjari kewndi timmidindi. To en bolwanan nder gikkuji ɗi wajibi ɓi adamajo acca ɗi daytoɗi ngam ha o heɓa mbarjari suumaye mako laato timmidindi. Wajibi dow ɓi adamajo kanko man ɗo o acca ñoore ha nder suumaye mako man ɗo, o nangta ɗemgal mako ha ñoore. En mbi suumaye ɗum dewal ngal jawmirawo ɓurata yidgo ɗum, non ban ñoore bo ɗum geddal nder gedde lattiɗe mawɗe, kadi ta o hooca geddal mangal ngal o waɗa ngal nder dewal mako tilimgal ngal ɗo. To kadi ngam man wajibi dow mako kanko man ɗo o nangto ha ñoore ngam o hisna suumayere mako man ɗo, o tawa mbarjari mare kewduɗo ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Kadi wajibi dow ɓi adamajo kanko man ɗo o dayto ñoore, ko wonte ñoore man ɓe mbi'ata kanjum wonte ɓi adamajo o inna derɗi ko julɗo be ko derɗi ko man ɗo o wanyata. Gikkowol man ngol laatoto ngol ɗon ha muɗum, masalan o laato o jaggo walla o laato o ɗokko, to an man ɗo bolwanamo dow wayne jaggo, dow wayne ɗokko, dow sifaji ɗi gonɗi ha mako man ɗo, kanko man bo a andi fakat o yelatako mbi'amo jaggo, o yelatako mbi'amo ɗokko, ko gikkowol man ngol ɗon ha mako bo. Kadi ɗo man ɗo toni a wolirani ɓi adama dow sifawol ngol ɗo, kanko man ɗo ɓawo mako ɗo man ɗo laatake an man ɗo a ñu'imo, laatake an man ɗo man ɗo a ñu'imo, ngam man kadi o henoto kanko man ɗo be ñoore ñoɗamo man ɗo, o hooca kuuɗe maɗa boɗɗe, o ɓesdita ha kuuɗe mako boɗɗe kanko. To kadi ɗo man ɗo ɓi adamajo o elana kanko man ɗo nangugo ɗemgal mako ngam o hisa deydey aybeji ɗiɗo man ɗo.
kanjum goto nder sahaba en ƴami annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɓe mbiyata annabijo ɗume wonte ñoore annabijo wi'ata ñoore ɗo innugo ma derɗa be ko wañata kadi to ni a innirimo be ko o wañata ɗo man ɗo kanjum man ɗo wonte a ño'imo amma to a wi'animo ko wala ha mako sambo ɗo bo laato a fewanimo kadi to a wi'ani ɓi adamajo ko wala ha mum kam ɗo kam wi'e a fewanimo fewre bo mapindire amma to ni a wi'animo aybewol gongol ha mako ɗo latti an man ɗo a ño'imo to kadi ñoore ɗum gikkuwol laatingol kallugol jamum ɗum gikkuwol ngol ɓi adamajo ñooɗo man ɗo kanko man ɗo o anda kanko torrorto be magol nden do alhaali bo ñoore man ɗo wala ko nde nafata mo ko ɗumejum amma sina ko o luttiri ni kanko man ɗo deydey boɗɗe mako seɗɗa seɗɗa ɗe o huwata go kanje man ɗo ñoore man ɗo yaha hooca ɗe ñande dargal oɗo ño'eteɗo ɗo o wara o ɗaɓɓita haqqe mako ha maɗa an ñooɗo mo ɓe foti garda be kuuɗe boɗɗe kam ɗuɗɗe amma moy fu wara ɗaɓɓita ha maɗa nder ɗon man a ño'i ɗo a fewani o a waɗi o kaza ɓe ngara ɓe kocida kuuɗe maɗa boɗɗe fu ragare man wala ko luttirta sina sakkinego ha yiite to kadi ɗo man ɗo ɓi adamajo o habda o rena sumayere mako man ɗo ha ñoore ngam o tawa mbar jari sumayere mako man ɗo timmidindi ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala jawmirawo ɓangi ɗo wi'ata wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim kadi nder en jangi hadisewol ko sappinta en haɗego ha ñoore nden aya kaɗo bo jawmirawo o haɗi en o wi'ata yoga meɗen ta e ño'a yoga kadi goto meɗen o waɗani ɗum misalu o wi'ata kadi goto moɗon yiɗi kanko man ɗo o ñama kusel derɗi ko mayɗona ɓi adamajo mayɗo ni derɗa julɗo mayɗo ni ngara an man ɗo koca kusel muɗum aɗon sirta ñama sifa man ɗo ka ñidduka jamum ha jawmu ɗabi'a dow ɓi adaminkeku mum kam fu ɗum sifa ñidduka ko moye ñiddinan ka hakkilo muɗum jaɓataka to kadi ɗo man ɗo ndeni on giɗa banniɗo man on gañi ɗum ɗo to kadi o nandidini ñoore ɗo be ñamgo derɗa ñamgo kusel derɗa julɗo mayɗo be ngara aɗon sirta kusel muɗum ñama ni ñoore e ñoogo derɗa julɗo man ɗo ɗum wayi kadi nde ni a yiɗa sifa kaɗo ɗo ka kalluka hakkilo ma ɗabi'a ma jaɓataka ɗo kadi nden kam woni dow maɗa an man ɗo gaña ñoogomo wolwangomo ɓawo mako e ño'amo ɓawo mako man ɗo woni dow maɗa kadi an man ɗo gaña ɗum kaɗitoɗa ha majum ɗo man ɗo wari ha hadisewol goto nder kore en annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wolwani nawliko be sifawol gongol ha muɗum o aybiniri ɗum be sifawol man o wi'ata annabijo debbo ma kazajo ɗo kam an kam nandahama no o wayi o kazajo be kazajo o wolwani nawliko man ɗo deydey sifawol kañum man ɗo o aybiniri ɗum be sifawol gongol ha muɗum man ɗo kadi annabijo yankiri dow kore mako biɗo kalimawol ɗo o wi'ata kore mako man a wi kalimawol kangol man ɗo wondo to ngol yahangol jille be ndiyam maayo mapindi o kadi kangol man ɗo ngol ɗuman to ngol jillanno ndiyam man ɗo ngol wonnanno ndiyam man ngam hallugo magol ngol wonnan ndiyam man be kaccenga magol ngol haccinan ndiyam man ngol wonnan ndiyam man ngam hallugo magol to kadi ɗo man ɗo annabijo o aybiniri kore mako man ɗo be wiigo nawlum deydey sifawol ngol o yi'ata ngol o yi kanko ɗum aybe ha nawliko man ɗo annabijo aybinimo be majum kadi sappinimo deydey kugal ngal o wi man ɗo ɗum konngol ngol hanay wi'e ɗum to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en hallugo ñoore ɗum sappinan en hallugo ñoore wondo ñoore maɗa man ɗo a hocan nde jilla be ndiyam maayo kadi kayre man ɗo nde wonnan ndiyam maayo man be ɗuɗgo muɗum to kadi ɗo man ɗo ɗum tefran en kadi ɓi adamajo o haɓa be yaake mako o ɗon suumi man ɗo o nangto ha ñoore
ngam o heɓa o dana sumayere mako man ɗo o tawa mbar jari mare ha jawmi ko kayri man ɗo ndi kewndi to ɗo man kadi to ñoore man o fama to ni o nangtaki ha majum o ɗon suumi o ɗon ño'a bo kadi kanjum man ɗo ɗum ustan mbar ɗum tampinan sumayere mako man ɗo fotima kadi to ɗum ɗuuɗi warta kanko man ɗo o ñalli sumago o ñamay o yaray amma sumayere mako man ɗo foti o hebratande mbar jari foti o hebratande mbar jari to allahumma ɓe mbi'ata foti ha toy foti dagoto goɗɗo kanko man ɗo wolwana derɗi ko julɗo be gikkuwol gongol ha muɗum kanko man ɗo sina ban yake sawari ɗo kam goɗɗo to o wari o sarwake ma masalan o yiɗi o hudan be wayne walla bo masalan ɗum debbo yimɓe banno warno ha hadisewol goto nder rewɓe lattiɓe sahabo en kanko man ɗo wari o sarwake annabijo o wi'ata yimɓe tato muyimo wayne muyimo yimɓe tato annabijo wi'ata goto maɓɓe kam kañum kam laafuɗo wala ko mari laafere muɗum satunde ɗiɗaɓo maɓɓe bo kañum bo piyowo to te an kam nastu wayne kañum man min kam gi'anmi ɓurante kañum man ɗo o laataki o laafuɗo jamum o laataki bo o piyowo deydey gikkuji gonɗi ha ɗiɗo artuɓe ɗo ɗi ngala ha maako ngam man mi ɗon yi'a nastumo kanko to ɗo man ɗo dow sawari debbo ɗo wari o sarwake annabijo ha ɗo kam gam larura maslaha nga sawari ɗo dagoto mbi'a kadi wayne kam da gikkuwol kaza ngol ɗon ha muɗum gikkuwol kaza bo ɗon ha maako to ha yake nde ɗo kam dagake amma ko luti noon kam kadi wonan an kanjum man ɗo ɗum ñoore ɗum aybe to amma kadi ha sawari bo dole dow goɗɗo carwaɗo ɗo wajibi dow maako kanko man bo o gonɗa to ni o sarwama man ɗo wajibi dow maako o wi'a goɗɗo carwiɗumo man ɗo ko latti hanay jotta kam o anda nda ko hanay o hucitina ɗum gal hanay kanjum man bo ɗum wi'e ɗum giccu ha sawari latoto kanjum man bo nder zunubaji mapindiji ɗum woni ban masalan banne yimɓe ban mbiɗen ban debbo oɗo goɗɗo sarwake ma nda wayne muyiyam to annabijo kam hucitini sahabojo muɗum hucitini debbo ɗo gal ko ɓurata hango ha maslaha deydey ko o yi to an carwaɗo bo banniɗo man amma noyi jotta kam a andi wayne ɗo piyowo wayne bo laafere mum satunde hanay dow maɗa an man ɗo kucitinamo ha goɗɗo piyowo mo deydey ha o yahata kanko man ɗo torramo kadi to a waɗi banniɗo a andi wayne kam piyowo mbiyamo dikka nasta wayne kadi yaha kañum man ɗo torramo to ɗo man ɗo hunde man ɗo ɗum wi'e ɗum giccu ha sawari gaɗɗo non man bo o laato o waɗi aybe amma kadi hani carwaɗo bo kanko bo o wona o ɗon laɓɓini ɓernde mako ha sawari goɗɗo wari sarwake ma ɗum hoolago ma be yirugo ma an man ɗo a goɗɗo kanɗo sarwego man ɗo kadi hani an carwaɗo bo ndena amana man cappinamo gonga ha sawari mako kadi nder nediji gajibiɗi ɓi adamajo hakkilana ɗum ha sumaye mako man ha mbar jari sumaye mako man ɗo timmida kadi wajibi dow mako kanko man ɗo o nangta ɗemgal mako ha fewre ngam en mbi sumaye ɗum dewal latingal mapindiwal ngal jawmirawo yiɗi ɗum yerdi ɗum kadi fewre bo ɗum geddal latingal mapindiwal nder gedde mawɗe kadi ngam man ta o hoca dewal ɓurdugal ngal o wara o nastina nder magal kadi bo fewre kanjum bo ɗum geddal latingal mapindiwal kadi non man ɗo ɓi adamajo cuumiɗo o habda o nangta ɗemgal mako ha fewre ngam o heɓa kadi sumayere mako man ɗo nde hisa ha ko tampinta nde ha ko ustata mbar jari mare ngam jawmirawo ɓaŋiɗo o wi'ata wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalu wa hadha haramun litaftaru ala llahi alkadhib
innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun mata'un qalil wa lahum adhabun alim. Kadi onon man ɗo o ɗon wolwana heferɓe Qurayshinko en, kadi kamɓe man ɗo laatake nder al'adaji maɓɓe moy daknata moy harminta ɗo kanjum ɗo sharia Allah mari ɗum, Allah daknata Allah harminta. To kadi kamɓe man ɗo ɓe laatake ɓe ɗon no karmina deydey ko jawmirawo waɗi ɗum dagi ɗum nder ɗon man banne geeloɗi maɓɓe ɗi ɓe mari, kadi kanji man ɗo jawmirawo waɗiɗi ɗum hunde daginde nde ɓe mba'o nga ɓe giɗi, ɓe ndimda nga ɓe giɗi, ɓe kirsa nga, ɓe looja nga ɓe giɗi nder maaji. To kamɓe man ɗo ɓe laatake no ɓe ɗon mbi'a ɓe darjinan ɓe ɗon gaɗana yoga nder geeloɗi maɓɓe man ɗo darja. Masalan geeloba gonga masalan banne kalhaldi nder geeloɗi maɓɓe kayri man ɗo to ndi tanni ɓe mbi'a kayri man kam jotta kam ndi rimdatake, ndi wa'atake, ɓe ɗon ha kiita maɓɓe ɓe gaɗani ndi darja. To kayri man ɗo ndi rimdatake, ndi wa'atake, ɓe ɗon acci ndi banni ɗo ndi waɗa ko ndi mari haaje. To ha ɗo man ɗo kuugal ngal ɓe kuwi man ɗo ɗum kuugal ngal ɓe kuwi be giɗaɗe maɓɓe, ɗum kuugal ngal ɓe kuwi be giɗaɗe maɓɓe. To ɗo man ɗo ɓe shar'ani hoore maɓɓe shari'a ka ɓe shar'anaka. To kadi ɗo man ɗo wadgo ɗum o hoccugo ni waɗa shari'a be hoore muɗum, wurto deydey shari'a dakna ko Allah harmini walla harmina ko Allah dakni, kadi kanjum man ɗo ɗum fewre mapindire, ɗum fewre mapindire nde hanayi. To kadi ha ɗo man ɗo ɗum hollinan en hallugo fewre fu ɗum kalluɗum, amma fewre bo kadi fewango shari'a Allah Allah wonte daknowo, Allah wonte karminowo, kadi goɗɗo non o wadda nder shari'a Allah o wi'a ɗum dagi ɗum bo karam ɗum ɗo, kadi kanjum man ɗo ɗum fewre hallunde nde ɓurdan hallugo, ngam nde feɗotiri be jawmirawo. To a fewi a fewani ɓi adamajo walla a fewani hoore maɗa lattoto kanjum man ɗo ɗum ɓuran hoygo dininta to a fewani Allah walla bo a fewani annabijo sallallahu alayhi wa sallam, ngam ɗum ɗon fiɓotiri be dina. To kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en hallugo fewre fu muɗum, amma fewre tullande hallugo bo kanjum wonte fewango dina Allah walla fewango annabijo sallallahu alayhi wa sallama, kanjum mbiɗen wonte daknugo ko Allah harmini walla harmingo ko Allah dakni. To kadi ɗo man ɗo ɗum geddal ɓurdal ngal mapindi, ɓurdal ngal mawnugo wajibi dow ɓi adamajo kanko man ɗo o dayto geddal man ɗo. To kadi ha ɗo man ɗo jawmirawo ɓangi ɗo wi'ata ɓen kasananɓe jawmirawo fewre, kamɓe man ɗo ɓe tinatako, kamɓe man ɗo ɓe tinatako ha dunya ɗo, ɓe tinatako bo ha alahira. Dunya ɗo ko ɓe keɓi ɗume ma ɗum wakkatiwel pamarel, ɗum beltinari pamarji jawmirawo ɓangiɗo wi ɓe jahan ha alahira ɓe giida be yangada catuka, kadi kanjum man ɗo kamɓe man ɗo ɓe tinatako ha dunya, ɓe tinatako bo ha alahira. To non nder ɗo man ɗo hani kadi goɗɗo dayto fewre fu muɗum, sakko ma fewango Allah walla fewango nulaɗo Allah walla fewango dina Allah. Wari ha hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallama kanko man ɗo wi'ata man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, kadi ko moy fewaniyam kanko man ɗo ɗon amdi dow fewre mako man ɗo, kanko man ɗo o siryo jonde mako ha yiite, beni fewango nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, kadi kanko man ɗo o siryo jonde mako ha yiite. To kadi ɗo man ɗo aya be hadisewol ɗo ɗum sappinan en harmugo fewgo ha dina Allah, ɗum sappinan en bo harmugo fewre man fu non, amma ha dina Allah tullan hallugo be ha nulaɗo Allah nde laato nde tullan hallugo. To kadi nder ɗon man ɗo nder fewgo ha dina Allah man ɗo
fewango Allah e nulaɗo muɗum nastan nder majum goɗɗo on gaɗanɗo nder dina ko wala ha maka, goɗɗo on gaɗanɗo nder dina ko wala ha maka. ɗo man ɗo to o waɗi ɗum kadi o nastan nder deydey kaltol aya ɗo, o nastan bo nder deydey kaltol ko woni ha hadisewol ɗo, ngam dina kam annabijo shar'i kaka timmi, khulafa en ko laati waray deydey ha ko annabijo waɗi, waray ha khulafa en ma ko gaɗay ɗum, kadi kanjum man ɗo ɗum latata ko ɗum dina. Kadi ko moye aaƴi hunde wonde o waɗi nde annabijo waɗaynde, luɗɓe mo nayo ɗo gaɗaynde, kanko o wari o waɗinde, kadi ɗo man bo kanko bo o nastan nder kaltol ngol ɗo. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.